tindi e daari waɗore e kala yontere lawol gotol e nder saktirɗe men Dakar FM ɗote e Madina Gounass sawini yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Bane yo en jogoro jaam. ɓiɓɓe wimi e wimami kettoɗe yewtere mon tindi e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Dakar FM taw en lomti ɗum e jirilinde Bassirou Bane ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e daari ene loowi pinal mawɓe hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma to serelɓe hoolade ɓurɗe guna to serelɓe hoolade ɓurɗe guna e inde Allah jurumdero jurmotoɗo yettude wadni ko Allah jambinde jurumdero jurmotoɗo lamɗo ñande dine walla ñawoje ko an min ndewata ko an min ballinto fewni min e lawol ma poccingol he lawol ɓe mbaɗandani e majiɓe ɓe gona tikkana ɓe gona majiɓe amin bandiraɓe julɓe ɗam l'islam on calminama e inde kono kadi on manama e jettode ɗe gono ɗon kala hen radio jokɗina ya windere nde Afrique Amérique Europe Asie Chani leydi men Sénégal région ngaji mum sappo e région Kolda département Vélingara arrondissement Bonkonto commune Denkiring commune Sinthiane Koundara commune Médina Gounass e kala ko tawete ni ɗon commune aji en mbiɗen ke kisal yo wone mabɓe ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jogguiɓe cellal ɓalli hono kay tawi kadi ko ɗe laamuɗi yiɗi telɗi kamɓe foof en mbiɗen ke kisal Allah yo won e mabɓe no hani suni yonno e si kelama taw hande tan bandiraɓe jaffoten saabu hojomaji men ɗi koko puɗɗi dasade ko joguiɗen ko yewtete kone yoni ko yette Allah waddenen mbiya tan to ñañal karallagal e jamma jammagu hande ngu tawete toon ko Siraji Sarr hono cibballo yeri mayo mo yarani deɓele kono kadi yeri mayo gandal tawi kadi ko karalla bawɗo golle mumen jettima no hannirta ni henna ga e studio mo Mbouré Gounass ko musidɗo moɗon Bassirou Bane jingo men nanɗo ko Cheikh Oumar Diop cawguel ko enen tigui jadata e tokara meɗen Bassirou Ceerno Ousmane Thiam walla men Ceerno Bassirou Ceerno Ousmane Thiam sikkala ko enen tigui jehuri yadde yewtere nde hannirta ni ala no mbatte noon sowona mbiyen Cheikh Oumar Diop calmina bandiraɓe haade meɗen yettade tokara bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama goto kala inde taw kadi ina wonde yettode ɗo mbawɗon wonde kala e joklinayi windere nde min calmini on min juurima on e min ñaganimon Allah kisal mbiyan tan bandiraɓe wonɓe ganduɗa ɓe oɗo mo ganduɗa eɗen kuccodiri e mum karalla labtuɗo golle mum woni hono Mouhamadou Siraji Sarr o salminama no fewi ko noon kay calmineten dendagal hono galle hilifaɓe men ɓe en calminiɓe en juurimama ɓe ñaguima duwaw ko noonne kay calmineten dendagal hono leeɗe Madina Gounass foof e kuuɓal kono noonne calmineten dendagal guure taariɗe Madina Gounass foof e kuuɓal kono noonne kadi calmineten to banggue laamu ardiɓe banggue laamu kamɓe kala en calminiɓe no fewi en juurimaɓe ko noon tan mbiyeten bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande mbawata junnade calminade ɗinede tawno hojomaji ko pooɗi no fewi mbiyan tan bisimilla moon e yewtere men wiyeten nde tindi kam e daari kono en tigi jarama Cheikh Oumar Diop golle maɗa jooɗi piiwi wadde ni en bandiraɓe musidɓe tedduɓe no wuuwi wadde ni tan ala no mbatten so wona on tuma mbawen tigui jokkodirde e hono tokara meɗen mbiyen mo tan bisimilla makko e yewtere meɗen yewtere moen tindi e daari Ceerno Bassirou Thiam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ceerno Mouhamadoul Bachir Seydi Bane min calmitima no gowɗen wiide ni en gardini e calminali men ceerno men khalifa men jokkorgal men faade Allah subhanahu wa ta'ala Cheikhul Hadji Ahmad Tidiani Ba allahu junnu gurdam makko mo hen cellal e kisal e aafiya e sembe bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam amin ɗo calminɗen mo ɗo ko ɗon calminɗen fof so salminama fof en keƴi hen fof en naati hen alhamdulillahi rabbil alamin en calmini noon mo ndenduɗen yewtere nde musidɗo men ceerno Cheikh Oumar Diop masha Allah en calmini dendagal hettiyankoɓe radio Dakar FM 94.9 hettiyankoɓe yewtere men tindi e daari en garti kadi hande caggal nde Allah newnani en timminde magamaji ɗiɗi
magama capantati e nayi ko ɗon puɗɗoriɗen on woni zabidiya deftinɗen hen magama capantati e jeenayi on woni umaniya omo wiye kadi suhara umaniya hande eɗen naata e magama capannayi e jeenayi koni tan noon nde wirten inchallahu taala ha Allah walla en newdan en jettinen maqamaji capanɗe joyi ɗi fof inchallah taala Allah de woni kam en keeɓi magamaji ɗiɗi min kam en mbari ɗum woni zabidiya e umaniya hande eɗen naata e sasaniya woni magama capannayi e jeenayi o wi albaqamatu tasi'atu wal arba'un magama capannayi e jeenayi assasaniyatu ko sasaniyanke gaskitinaɗo e leñol andi magama men mo gadoriɗen o zabidiya ko wuro umaniyane ko noon oɗo ko askitina ko e leñol bani sasan e magama o ko sasaniya hakayaki yima alharis ibnu hammamin to mowo ɓi paggittoɗo kewɗo himme o woni haris yaakiyade woni nattilde reftude ko wanno walla reftude hunde haalanode ko haaris de woni nattilande en kanko haaris gaala o wi balagani yettimami anna aba zeydin ay ɗo ndesan o tawaka ɗum ɗo nde kanko ne ko kaltanaɗo omo haaltana en noon ko haaltana ko kanko haaris yettimami habaru anna aba zeydin wonde abou zeydi hinana haza sahande o ɓadi alqabdata tamede ruuhu ladal makko ɓadima bashiru ban oɗo makama abou zeydi no yaara duuɓi capanɗe jeenayi e tati duuɓi capanɗe jeenayi e tati ɗo ɗo wimande o ɓadi tamede ruuhu wabtazzahu ɓoorimo gaydu tongol alharami nayewu andi nayewu no tonga ngol tongol de tongimo ɗum ɓoorimo annahdata runjude woni ummade yaha e haajuje mum jaarow duuɓi capanɗe jeenayi e tati kadi wonko wawa tongol nayewu no tonga ngol tongol ɓoorimo haɗimo runjude ɓalle e yaaduji ɗi way hanno andi en mbiyamo tindiri ala fo sariyel walani haaris wi yetti kam habaru oɗo abou zeydi nde o ɓaɗi tamede ruuhu nde tongol nayi ɓoorimo ɗanngal yetti kam ndeysan a hadara o tawni ibnahu ɓiyi ko gorko andi ko noon mayde bettat kono mayde bettata sono wiye mayde bettat wona ɗo jaarow duuɓi capanɗe jeenayi e tati on kam wiyata mayde betti ɗum o tawni ɓiyi ko on wasiyo ɓiɗɗo o baada mastajasha caggal nde o rendini ni zihnahu haqqille makko caggal o rendini haqqille makko o miiji o micci holko foti wasiyade ɓiɗɗo o haali hankadi mo andi mayde koko ari o noddi ɓiɗɗo o wa qala lahu wimo ya bunaja ehema ɓinguelam innahu ko woni alhaali andu koy ko woni alhaali gaddana ɓadima irtihaali kirnolam min alfinayi dingiral yaltude dingiral galle yaltude oɗo aduna ɗum nde ɓadima wakti haali e finorade mi ɓimiru waɗi pinorgal alfana e kuuɓal wona ƴeftude finan waɗa e jehe mum de ko kuuɓal fulɓe furodira huubde maayde en kadi mi yonti ko mboɗo finoro mayde e ɓinguelam andu ɗum koy wa anta an noon an ɓinguelam bihamdillahi jettor Allah waɗiyu an woni lomto ahdi caggalam min ko an woni khalifa am ko an lomtoto kam wa kabshu ko an woni kal haldi alkatibati sasaniya konu sasaniyankew ngun konu ko an woni kal haldi ndi ko an woni gardiɗo o dental ngal leñol ngol famille o ko an gardinmi nguɗo konu sasaniyankew an woni kal haldi ndi andi mbiɗen magamu askina ko e sasaniya ko e leñol ma en paamoy ɗum yeeso
ko an woni kal halde ndi min baadi caggalam o wiye ɓinguelam wa misluka yeruma hono ma la tuqra'u lahu duɗɗatake al asa sawru hono ma fiyatake sawru mana haala ka noon ko tindol arabeɓe hono ma ñarɓittake jofantake ɓiyaɗo he ko ɓi Abou Zeydi kañum famanata hoye num tan ma to ko mboɗo foti wadde ko mbaɗanmi ɗo ko tan wasiyadema e siftindema kono hay somi haalani aɗa andi an a fuggatake an a duɗɗatake sawru an a ñarɓittake a jofantake holko woni lasli duɗɗatake sawru ko waaji goto keɓtinaɗo e wuuro mum pertuɗo haqqille kamɓe fof ɓe cuɓimo yo won qaadi yo won ñawowo o woniri noon duuɓi ha o naybi nde o naybi noon andina yewu hunde fof ne hen hankan noon haqqille o watti majjude nde no o naybi woni hankadi ñawoje ɗe mbatti weñade keɗɗo e gonga o henno ɗum e fenade keɗɗo e fenade o totta ɗum gonga ñawoje ɗe kawni yimɓe ɓe noon gulliti tuusa haalde ɗum tampin ɗumen hay goto suusa findinde mo haaltandemo no waɗata ni e no ñabrata ni on jogui ɓiɗɗo debbo kaƴƴinɗo ɓiɗɗo debbo o nanti ɗum ɓiɗɗo o noon are makko filimo yimmo an baba ɗeɗo ñawoje kaari a ñaawi ɗumen ñaworde fewani e kaari en ɓiɗɗo debbo ko filimo hen noon kanko babiraɗo o o wi ɓiɗɗo debbo o kala nde ñawore addaɗo am ɗo ɓadumi jooɗo saram ɗo so danitama ha gasi somi ñaawi e nder ko ñaranmi ko sa faami fewani tan sawram nduɗo ɗugga kam sawru ndu sa ɗukki kam sawru ndu tan mi finat mi faama ndeke ko ñawmi ko fewani o wi ɓiɗɗo kuuni gariban minni fa ida ankarti minni shay'an fadribi li bil asa aɗumi so wonko payiɗa e ñawore he tan ɗukka kam sawru ndu beele mi fimta mi ruttuta e ko ñawmi ko mi wasa fuurde Abou Zeydi noon o wi an ɓiyam an a jeeya e ɓen an a wona ɗuggeteɗo sawru a wona ɗuggeteɗo sawru hono ma wala junabbahu findinirtake bi ɗarqil hasa biccugol ceede waɗede listihar wiccanam ceede ƴewanam alhaalam o wi wona an kay alhaali ma wonde mo ɓi Abou Zeydi tan yoni ana sohlami listihar ƴewame kam habaram gurnamam so moƴƴal walla so moƴƴata holko woni yeesam tan ko ɗaccumi caggal o wi wona an hono ma wiccantaki ceede walakin kono han sa yimi noddima gandude ɓe yiɗama ilal iskari e siftinde ciftingol no yiɗa ɗum tan noddirmami wa ju'ila ciftingol waɗama saygalan koko soccata il afkari miijoji hesɗitina miijo na socce miijo siftindema tan kono an a duɗɗatake sawru a findinirtake e biccegol ceede o wi inni ay min bamma usika mboɗo wasiyo ma bima lam yusi bihi ko wasiyaki e mum shiisu oɗo annabi al ambaɗa ngol ɗo leñol woni ɓiɓɓe makko bashiru ban shiisu ko ɓi adama direct caggal adama nde yalti aduna oɗo adi wonde annabi oɗo shiisu an baɗa lassi muɗum ko naɗe ko nokkuji lombiɗi hakkude Iraq e Iran ɗum lassi an baɗa eyyi joni noon hankadi leƴƴi konnoɗi ɗon ɗi mbatti wiyede an baɗa wa innama summiya awladu shiisu wa innama summiya awlada shiis walla shiisa an baɗan li annahum nazalu hunak sabi ɓe jippinoma on nokku ko albaba'ih bayna al iraqayni ko naɗe nokkuji lombinoɗe hakkude Iraq e Iran o wi ɓiɗɗo moɗo wasiyo ma bima lam yusi bihi ko wasiyaki hen shiisu oɗo annabi al ambaɗa ɓiɓɓe mum an ka ɓinguelal kono moɗo wasiyo ma ko shiisu wasiyaki ɓiɓɓe mum wala yaqub moɗo wasiyo ma ko yaqub wasiyaki al asbaɗa ɓiɓɓe mum yaqub woni bamum Yusuf gissa Yusuf en jii yaquba no wasirtono ɓiɓɓe ɓe min jinata wiide e hemon ɓiɓɓe am wata ndere diine mo wona diine mo jiiruɗon men o min bammon yaqub diine baɗom ishaqa diine bammum
ibrahima on noon ko diine allah o taw jiida ko wasitonoɓe hakkude mabɓe e miñiɓe o yusuf e hakkude mabɓe soɓe jahanno to lamɗo to haajol lamɗo ko yusuf soɓe jiggoyto noon andi ko wasiyaji moƴƴi haade ko annabaɓe yaquba ko annabi na wasiyo ɓiɓɓe mum siisu ko annabi na wasiyo ɓiɓɓe mum min abou seydi noon an ɓiya mi noddima kono wasiyam o ɓuuri wasiya ɓeeɗo est ce que Bachirou gon ha ganda oɗo wasiya garde kombol mayde o wiyani ɓiɗɗo o hul allah wona ɗum wasi ɓiɗɗo rew allah wona ɗum wasi ɓiɗɗo jokku en ɗam wona ɗum wasi ɓiɗɗo yaafo toñƴoma jokko taƴiɗoma hokku kaɗɗoma wona ɗum wasi o est ce que hul allah rew allah juulɗe dental wona ɗum wasi ɓiɗɗo o de teno no wi ko Basiru mami ko koko siisu wasiyaki ɓiɓɓe mum ko yaquba wasiyaki ɓiɓɓe mum te wasiyaki ɓiɗɗo kulol allah wasiyaki ɗum jokkere enɗam ma famoy hono ko wasiyi o andi kam garɗo hay kombol mayde hewno ko heɓɓitade kono ko huɓɓure bonde wasiyi ɓiɗɗo o wi ɓiɗɗo o fahfas ren wasiyati wasiyam koniren ko Basiru mami ko wa janibu woɓɓito masiyati wofdemi wato wofkol ngolam de wahzurewino misali yeru am misali mbaadi am wahzurewino misali mbaadi am wano mbami iyam wano mbami wofɗa faam aɗa sali tindi am faam yeruji dokkanmami ɗi o wi noon ɓiɗɗo o wi ɓiɗɗo o fa innaka an in istarchatta sa fewninima binushi e landeru am wastasbahata sa nurɗinorima subihi e subaka am ko fanditi hen ko feeramde amma ra'a ama khanuka hôtel ma hôtel o ama wona hay hunde ala ko manque hôtel kala ko cohluɗa wayno tawe e hôtel he ko wiyete amo ko nokku gamɗo ko kewɗo puɗi kewɗo tan nafoore ko mbiyanmami ɗo ko ɗo wasiya sa nangi hen hôtel ma o ama hay hunde mankata hen warta fa a ɓamto dukhanuka cuurki ma cuurki ki ɓamto Basiru ban ɓamtogol cuurki kinayatun an kasratil khayri kaldayare nde ɓe mbi wonde kaari he cuurki mum no ɓamti ko moƴƴere no heewi galle makko li anna irtifa addukhan yadullu ala dawami kasrati dabhi ɓamtogol cuurki tindinta wonde ko heewde ko defete wonde on nokku ndefuna duumi ɗon wa kasratu dabhi tadullu ala kasratil khayri heewde ndefu ɗum tindini heewde moƴƴere ɗo moƴƴere heewi ɗo moƴƴere holi fof ndefu heewat ɗon o wi noon ko Basiru mami ɗo ko sa waɗi ɗum cuurki ma ɓamto kanko wasi ɓiɗɗo ko ƴewno gurduɗa Basiru ban ƴewno gurduɗa wona rewde Allah de ko ƴewno gurduɗa wona bateteɗo wona doganteɗo sa rewi wasiyam o wallahi hôtel ma amat cuurki ma ɓamto kono noon wa in tanasayta sa yejjikinima surati simoram nde simore jangginanmami ɗo nde sa yejjikinima nde akatama ha nde ɓuuri wona basta mirliɗama surati disnade am galla famɗa ramadu ndondi sa fiika katanema ndondi katanema famɗa hewata ko defɗa kala nde ɓordeɗa nde ɗo simore disnanam nde berliɗa ɗum a heeɓi tampere pamaka tenkoyowo a wona ha tenkiteɗo nden nde ndondi katanema famɗa wa zahida ruuɗo a haɗuka koreji ma wara haɗuka e famille ma gorol ma fiika e ma hay goto arata e ma sa yi gorol ma dewol ma famille ma kamɓe fof ɓe dogan ma galle ma no defe aɗa jogui aɗa toɓɓa kono sa katama ha woppide simore nde ɓuuri pama ko an tenkoye tan wonta tenki o wiya bunayya he ma ɓinguelam inni jarrabtu min mi jarribima e min bamma mi jarribima haqa'iqa haqiqaji al umuri fe kuuji mbiɗa andi aduna no jarribimi nde wi hen ko balawtu kumpitimi tasarifa pirlitale adduhuri adunaji no aduna wayata no wencitorto hande wela janggo betta fo kumpitimi فرأيت المرء بنشبه لا بنسبه والفحص عن مكسبه لا عن حسبه نعم وفرأيت المرء
ayno jarribimi haqiqaji kumpitimi aduna fara'aytul mar'a jimi neɗɗo bi nashabihi ko e jawdi mum neɗɗo teskorte ko jawdi mum laabi nasabihi wona asko mum aduna hande o ko noon gandal asko ɗum teskaka jawdi jiimi neɗɗo wal fahsa ko wittede an maksabihi ga faggitorde makko holko faggitorto la an hasabihi wona ga damme makko ɗingu moƴƴagu makko ɗum ƴimpi e aduna nden noon ɓinguel amadou wasiyo ma wasiyakima de wiyede ka moƴƴo ka de wowo Allah walla ƴewde gandal ala walla mi woni bamma min Abou Zeydi komi gandaɗo ɓingu moƴƴagu wasiyakima ɗum basimami ko faggito jawdi ƴewno ngalɗirɗa aduna o neɗɗo ko ngalu mum wona asko mum ƴew neɗɗo hay so ari galle o waɗi ƴamde namdataki ko ɓi holon ko leñol holɗum hande o ɗum namdataki namdete beele ko galo beele won ko jogui neɗɗo ko wittede faggitorde mum hol gollal makko holko faggitorto beele omo jogui galle Dakar omo jogui galle Mbour omo jogui naggam e naggam o wi aduna hande o ko noon neɗɗo ko jawdi mum teskorte hande wona asko mum ko wittede gollorgal mum ɗo gollata wona ɗingu moƴƴagu makko o wi ɓinguelam wa kuntu mi laatinoma sami'tu mi nani min bamma mi nanino andi noon min kala ko nanmi mi haɗa hami waɗa so mi nani hunde hami natate hami humpito mi nanino annal maayisha nguuraji no ina wurde e aduna he ɓe mbi kam ko gueɗe nayyi ɗum mannoɓe imaratun wa tijaratun wa ziraatun wa sinaatun nan mbiɓe mbi ko ɗum neɗɗo wawi wurde e oɗo aduna imaratun laamu mbaɗa politique keɓa place candidat présidentiel gona président walla gona président assemblée walla gona directeur général e société ji walla gona a famille des députés walla gona maire walla gona taw ko e laamu woni goo wati jaratun e julagu walla gona commerce woni ɗiɗi wa ziraatun walla ndema wona demowo woni tati wa sinaatun walla meccal jogoɗa meccal gona menuisier bois walla menuisier métallique walla gona pentirowo walla gona mahowo walla gona tailleur an kadi ko mecce tan o wi ko ɗum nanmi neɗɗo wawi wurde tan koye ɗe gueɗe nayyi tigi o wi fof ko fenade o wi fama rastu cippirmi hadihi l arbaa ɗiɗo nayyi mi waɗi politique mi waɗi commerce mi remi mi woni naati e mecce ɗi nayyi fof mi sippiri e majji ko nanalla wonno kono mi jarribima ɗi mi ansura hami ndaara ayyuha hol e majji aw fago ɓurɗo hawrude wo an faɗo ɓurɗo nafde ɓeɗo gueɗe nayyi hol hen ɓurɗo hawrude ɓurɗo nafde o wi kono fama ahmadtu mi yettani min ha e majji kanji nayyi maisha tan wuurirde walla stargattu mi yaajininaki fiha e majji iwisha tan nguura hay goto e majji nguura ami yaajani e mum hay goto mi dañani hen sago fof ko fenade kanji fof ɗi barkinami ko Abou Zeydi haali Bachirou Ba joni noon haaƴewa holko jogori wasiyade ɓiɗɗo inchallah o wasiyaki on kulol Allah e dewal Allah o wasiyaki on wadde politique wona commerce wona ndema wona juulago joni wi o ko ƴewno gurduɗa ƴewno ngalɗirɗa hamiya ma en garoy hen joni noon taɗo wi ɗeɗo gueɗe nayyi kanƴe fof sippiri e majje hay hen goto o yettani omo facciranma bisimilla gueɗel hen fof nde o naati e mum holko tawi toon noon tigui o naati e politique o naati e laamu julagu ndema e meccal omo facciranma o wi amma furasu so tawi ko wawtungoji woni fartaŋeji alwilayati laamuji sa dañi profite ha naati e laamu wa hulasu e biftale al imarati laamuji wilayat e imarat fof ko laamu ay wilayat ko hen waali yaltina imarat ko hen amir yaltina so tawi ko laamu
faka adghasi no wayno meranteje al ahlami koyɗi nam ɓay tan kono koyɗi dabbude ni laamu oy ko koyɗo dabbude tan koyɗo dabbude amina wela koyɗa koyɗi ɗi beela pina tawa wona noon walla koyɗi ɗi jillodira ɗon ka famde ɗum aɗa wawi gol ɗo koyɗo nayi haɗi tan hangol tourna hangol tourna naata e hunde wonde nden no kontita seeɗa koyɗo ɗo kadi tourna kadi faye banggue goɗɗo o wiɗama ko ni tan waɗa ka barke koyɗi dabbude meranteje koyɗi a yeɓan ni tan ko ni tan mbaaji ni tan kono sa naati nder walla ha a naati ha a follama ko nde gandata ko koydol dabbude o wi ay laamu wal fayi way tan kono ɓuuɓiri almuntasihi momtorindi bi zalami e niɓɓere ɓuuɓiri jiyata ɗum ko so nangue feeñi ko nde gandata ko ɓuuɓiri heewi ɓuuɓiri lekki ɓuuɓiri huɓere ko so nangue feeñi kono so jamma ari momtima laamu ko ni wayi wata homte wona hiika heƴima e laamu wussatan ɗeɗɗere bi mararati e kadgol alfiɗami en wallahi ñande gonɗa hen aɗa muyna ha ñande jentoɗa wona hiika heƴima wussatan ɗeɗɗere ɗeɗɗorade bi mararati e kadgol alfiɗami en teɗe ƴew neɗɗo nemoɗe ko ministére walla no meɗen hunde wonde dowa hen daña hen hunde foof tedda hen lawol gotol tan président ɓoora ɗum ɓe hen jiya rokafe lawol gonta oppose aji o wi laamu ko ni de ay ɗum woni laamu o wi wa amma badai'u so tawi ko marchandise uji attijarati julaguji commerce fo urdatun ɗum ko ardirde bil mukhadarati e goƴaji ko risque mawɗo yefta kalis ma ujunnaje ma temedere walla million ma comoɗa gadda mbiya aɗa faade Allah o wi ko risque mawɗo surtout sa somima ko yawa ko bonde a somima ɗo joni kanje en joom kanje en ɓe jaafo dawɗa Dakar ko alhaali mawɗo ko risque mawɗo lil mukhadarati wiɗen faade Allah no wawi lamba no wawi marchandise o bona ala no wayata o wi commerce wa ɗumatun ko ñamde min harati janguji firoji ɗin nan ɗon ko ceelagol hande wela daga ha heeɓa janggo kadi metta wiyama kadi ko haqqeji commerce o wi ko riba ɓolo ɗum waɗi nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam o wi kullu tajir fajir illa ababacrin nelaɗo wi kala julanke ko fajiri waɗɗata hen ko fewani so wona seydina aboubacre siddiq yo tan seydna aboubacry bachiru ban o yaha hakkude wuuro e wuuro o sommoyo so arti o yeeya perte kanko noon o suɓorino ɗum welannomo kanko o somoroɗo hunde ganduɗa temedere o adda Makka walla Madina o yeeyi ɗum 50 ɗum waɗi nelaɗo wi kala julanke ko fajiri so wona aboubacre ko ɗum woni commerce yagal ma ñaami haqqe walla famide a lambirama ko fadde Allah tan ɗum tan woni ko yimaɓe fa urdatun lil mukhadarati ko ardirde goƴaji wama ashbahaha karis ko nandini laagu woni commerce yagal ɓiɗɗo yuuri ɗayyarati e diwriji diwoji juuri tamande so diwi juurima ɗo ɓooya hattaren ko diwa mana o tan ko commerce mbaɗa hen tan ha jalta hen walla ha maya kam a yanani eɓani sen jiiɗi mbiya noon ala commerce mo yanani ko yanaka e deppo gayna haraɓe walla ene ummito oye ɗum noon mi sippirede gueɗe oppu ɗum wona ko nanguete neɗɗo wawa wurde ɗum laamu wuratake commerce yagal wuratake joni omon ara e guese o wi wa amma ittihadu so tawi ko joguitade addiya'i kolaɗe jogade kologal jogade guesa wattasaddi e ardanade woni daranade lil isdira'i awde faman hakatun ɗum ko koyere min aradi wonande balli o wi kala kono hoyna ɓandu kono hoyna neɗɗo o wi hoynono ndemani ala ndema fof ɓuuri wonde koyere ndema wa ɓuyudun ko tongi
aiqatun paddotoɗi anil irtikadi ga ɗanngal te ande Abou Zeydi kam wawa joɗade ko ɗannotoɗo tan o wi sa joguima guesa tan hankada tonguima ko ɗum woni tongi paddotoɗi ga ɗanngal lebbi jeeɗiɗi ha woni mo yahata hay nokku sabi ndu lewru ndu gonɗen ɗo mois de juin ko ɗon ndungu fuɗɗi ɗo ha décembre lebbi jeeɗiɗi ɗo kadi woni tongi paddotoɗi ga ɗanngal sa reemi tan a jooɗima a yahata hay nokku ɗanngal ala waɗallama kala famɗinde yeeri rabbu ha joom guesa ɗum kolongal an islaɗin ga ko yeera wi famɗi mbiyani noon o hoyat tan kono famɗi nde o wasata hoyde giɗa e tampere ko ɓuri hewde so halkili so windi fereji ɗo waɗata hen so soñi so natini so o calculi o tan ko dañata hen kono famɗi taw jiiɗa e tampere makko nde ko perdi hen e temps o wi famɗi jomum ko yewata ga ko yeera awru siga walla o arsigine rawha baalin foftere ɓernde makko taw ine deeƴi ala omo miijo ngesa ba holɗo fittirte so fittama toɓo ari holno dañirta gaaro so garama holno awirta so awama holno pompirte teggal ɗum holno remirte arano holno wiccirta engrais urée ha ndenka hiwde guesa ba ha o soña ha lappe tawi ko guerte ha dugge ha suñce ha bacce ha o nanne e nder gal andi ke foftere ala ɗon ala o arsigine foftere ɓernde oy ɗum heewani ko ɗum waɗi waji goɗɗo jimowo o yimi o wi alhamdulillahi ala annani lastu bi zi ma'in wala day'a فالماء يفني ماء وجه الفتى وصاحب الضيعة في ضيعة ويميتي الله من وناجم ديان وناجم كولونغال من كميتي الله mi asani woydu mi waɗani hen pompe mi waɗani tiwoji mi ala kolongal mi kam yetti Allah boom mi ala ndiyam mi ala ngesa ili mo yi holko mbiruɗa noon o wi fal ma yufni ma abajihil fata sabi ndiyam gaynat ndiyam yeeso sagata tawi ka cafcafowo ka ɗogowo a wara ñadde a tampat so tawi kadi paɗɗa koye ndiyam asman ka demowo ndiyam yeeso ma fof hora mbarña ndiyam ne gasna ndiyam yeeso sagata wa sahibu dayati joom kolongal fi daya onna yeebaare ko ɗum mbi mi yetti Allah mi ala ndiyam sabi ndiyam gasnat ndiyam yeeso sagata mi yetti Allah mi ala kolongal o wi sabi joom kolongal na e yeebaare debbi jeeɗiɗi haade tampere o ko ni wi goɗɗo o kañum wi ala hiyal maalu illa anna fiha mazallatun faman zalla qasaha wa man malla ba'aha ومن كولونغال كو جاودي والله وون دانيوبه هين وون ريموبه كاي داني هين ها هيوا وبي الا ان فيها مزله وون هنون نبدي كو يرade وون كاري كو يوبه هين وي فمن زل اور مو هوي غاسا ودي تو كولونغال كلا مو هوي هين كاي هانغو وفودي ومن مل اور مو هاستي o haasti han kadi tampirde heewi ba'aha o yeeha kolongal mo ɓeeɗo ɗiɗo kam mbi kadi jetti Allah nde gonama remoɓe ɗum ɗo fof noon paama ko Abou Zeydi haalanta ɓiyumno Bachirou Bane wona e ɗemɗe ma enen kaali keɗen kalta ko Abou Zeydi haalanno ɓiyum enenne ko Haris haalante en ngol laawol Haris hawrani Abou Zeydi o pottani ko habaru tan are makko nde Abou Zeydi tami ɓaɗi tamede o tawni ɓiyi ko o wasi ɗum oɗo wasiye ayi o wi wa amma hirafu so tawi ko golle ulissina ati jomira e mecce ande o haalnima ko woni e laamu tawno o naatino heen o haalnima ko woni e commerce o haalnima ko woni e ndema joni mo haalnima holko woni e meccal o wi wa amma hirafu so tawi ko golle ulissina ati jomiraɓe mecce o wi fa gayru fadilatin ɗe gona ɓurtoje tawi laga wati ga nguuraji sa naati ɗo e meccal o wi a haade kono ɓurtata nguurama wojata ma kay kono ɓenninirɗa ñalowma ma o ka menuisier ka peinture o ka maçon ka tailleur ka hankadi mecce tan o wi ɓurtata nguura de
jom meccal tan maɗo galle mahi terrasse mahi étage heewani de na waɗa de kono heewani no woodi wala nafiqatin mecce kadi wona ko marsata fi jami'il awqati dendagal waktuji o ganduɗa faɗo marsina jogui kilomeɓe o wi wona noon de yeɓani kala meccal ngal jiiɗa jogui ko saaha mum joom mecce en ɓeɗe gandi kala joom meccal nanni meccal mum ngal lewru walla lebbi ɗi ɓurata marsinde nam o wi kadi wa mu'zamuha ay tengti noon e tayereɓe nam eyi tayereɓe tamna ko julde korka tan walla julde taske walla ko nandi hen nam ma sahade fi jami'i awqati wa mu'zamuha ko ɓuri mawnude e mecce ma'subun tonga nam bi shabibatil hayati ko e tagatagal gurdam nam kala lanɗa meccal walla joom ko sagarde kono so nayi han kadi gasi nam holno dillirta so nayi wona wadata ko dartima so ala moyno jogomo o wadata ko jogueteɗo de nam ko ɓuri hen hewde e meccal fayi tan koye cagatagal so serte cagatagal o lelni meccal ngal nden noon holno wurdata te mbimi ko ya ƴew no gurduɗa ya ƴew no galɗirɗa meccal wawa alɗinde walam ara mi yi'ani ma huwa baridul makanari Basiru ban en payiɗo peɗeli men o haalnima mecce nayyi ɗe fof geɗe nayyi ɗe fof janngo noon o haalna ɓiɗɗo o darsumen paaɗo yewtere men tindi e daari inchallah o haalana ɓiɗɗo o holko yi waawi teddinde neɗɗo waawi alɗinde neɗɗo taw kadi ko ngalu ngu gasata ngalu ngu ganduɗa fawaki e cukagu fawaki e cagatagal fawaki e nayewu sa nangi hen tan ka alɗi ala ɗo haali ɗum noon hay sen kaalari heɗiyankoɓe ne mbawi jokkitirde haqqillaji mais sabi ƴeewa tan Abou Zeydi holko wuuri Abou Zeydi gurdam makko holno wuurdi holno o ñamata wona e heyma gam mo ɓennuɗen ɗo mo umamiye wona en jii ko dabotoɗo eyi ɗum fof ma en garoy hen inchallahu taala en calmini dendagal hettiyankoɓe radio Dakar FM 94 PMF en mbiɓe kamɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh konon tigui enen fof en mbi waleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Takara woni ceerno Basiru mo Seydi Alhaji Ousmane Thiam yo Allah junnu gurdam ɗam wonde cellal ɓeyden nden kay hattan en jettimo no fewi no fewi Cheikh Oumar Cheikh Oumar hande kam hande kay Abou Zeydi woɗɗo naati hen wonto naati no fewi ko wasi ɓi ko jugol wasiade ɓi koko foof so haal ɗum taw haalade menam taw joni ko limti ko fof kadi wi ɗum ko wiya kadi ko ganduɗa hoorema ko naftorte ko wawata wurdede ko foof o wi ɗum foof kadi ko hay hunde wodede fof hay hunde ala hen bisimilla maɗa e moƴƴi jarama hono ceerno men ceerno Basiru mo ceerno Ousmane Thiam o yettama no fewi e nder ndeɗo deftere makko wiyete nde Magama sikki ala hande kadi addi dawal gongal ngal ganduɗa kadi ko dawal kesal pul o wi to natiri ɗo wonde ko 49 sasaniya wadde mbiyen Abou Zeydi ina yaare duuɓi 93 e wadde koye ɗum ɗo o woni wasiyade e ɓii ko e nder ko wasiyto ɓii ko noon e ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ɗe o haali ɗumen mbiyen Abou Zeydi holko jogori haalude yeeso ɗum mataw ko en pawde peɗel meɗen kono tan ɗiɗo wasiyaji ɗi ganduɗa ɗi o wasiyima beele wona ɗiɗo Basiru ɓan beele wona ɗiɗo guura to banggue laamu to banggue julagu to banggue ndema to banggue hono golle ɗeɗo nayyi hande o neɗo wawi yaltude ɗe nder gurdam muɗum wadde to wi laamu ɗo gadal to wi laamu ɗo est ce que elle kanko ko no wirini ko natɗo hen e banggue kanƴe nayyi foof ko dewɗo hen banggue ɗi foof ko memɗo hen saabu o sifima laamu so tawi a naati hen hande ka lamɗo tan janggo aɗa wawi rappude goɗɗo ara nde ko noon natta wonde ɗon natta wodde ɗon e o ari to banggue julagu julagu noon commerce way kono aɗa jogui aɗa waɗi hono ko ene mbiyata kippu woni aɗa jogui aɗa waɗi kippu ma tan aɗa faddi collon ha gara naata tan mabɓa
wadde commerce ko no way so tawi woni ɗum warsani tan ene wawi addunoydema kadi caɗele tampere ha to banggue ndema ndema noon o naati hen de o naati ndema no moƴƴi de min mi sikku noon Abou Zeydi ko jiiɗo kam min ɓuuri yiide o sahano koye fittude woni ete min jiiɗirno hedde gaaro engrais herbicide mbiɗa ɗamini wona an to no memide Abou Zeydi memiɗo dennage ɓe ganduɗa oɗo sago non tigi eywa o yewti to banggue meccal ko haali hen ko ha wattinode banggue tawireɓe woni jogui ko yiri toon tottiri wadde sikki ala banggueji ɗi foof mbiyan Abou Zeydi koko meme majji kala hen ko haali tan tawa ko haqiqi sikki ala e ɗum wadde Abou Zeydi ndesan ɗo wattan gurna makko ɗo ne yurmini saabu hankkadi neɗɗo jogui ko daawe daawal sukaku daawal hankkadi cakatagal hakkude daawal nayewu wadde ɗo ari hankkadi haw arte nayewu omo wasi o ɓii ko beele no wasi o ɓii ko ni o wi wonde an a wona dubbeteɗo sawru wadde firti e ley ɓii ko o wonko loowi e won ko ganduɗa ko hakkilantagal manggal ngal ganduɗa ene wawi ɗowde ko ɗowanno ko fof joni kam ko kumpo wonan en saabu ɗum ko takimo wiide o dubitake seede e sawru o waɗi ko yeeru lamɗo ñawatnoɗo taw ko ñawata ko fewani ha ɓi ko debbo hollitima wonde ko ñawi kaari ko ñawarde fewani on wimo joni kala nde ñawami artakko kam somi ñaawi ko fewani jubba kam sawru wadde nen mbiɗa sikki maro omo ɗamini so won gonde ɓoggol bisimilla ma ko mbiɗa andi bandiraɓe en jiɗi nadde en gaynan faccide kono noon ko hemɓe jeeya saabu ɗum hojomaji ɗi ko joyi tan woni ko keddi kono Cheikh Oumar hande kadi magama weeli no fewi magama capannayyi jeenaɓe jaɓa goɗo ko bisimilla musidɗo salamu aleykum Cheikh Oumar Sall salminama an e babam Basiru Ban jarama no fewi calmini kadi kala hettiyankoɓe Daga FM ɓe kam kala ɓe keɗima eyyi nde tawno mi hettaki radio o law ko nani o kaala haala métier ɗe awo en affaire commerce en ɗum ɗum fof kadi ene namdi ene yaadi kadi e ɓerde lamde gonga eyyi nde tawno kala kene golle yo gollire gam lillahi tawno Cheikh siraji ɗini aɗa yeeya aɗa jala aɗa sikka heeɓi anda ka keɓaɗo e waɗi neɗɗo kala komo golla yo gollir gam Allah ene laaɗo muɗum sa dañi ɗon a heeɓi ɗon a waasi kadi goto fof wiram i odine wawno odine yownuno golle mum de e hol musidɗo ñagama ɗo e jafayde mimaga mbiyata ko Samba Huseyni ko heeɗaki koko gonga saabu ɗum to fayi to eto yahete to nde woɗɗinir seeɗa en jafnimomo no fewi nde tawno koye yewtere meɗen magama kadi so artoyi on ɗon banggue to fayi to tan ɗeɓat yaltude toɓɓere nde no hannirta ni eɗen jafnomo hen no fewi Cheikh Oumar Abou Zeyd kanko e Haris ɓe goɗɗodi no fewi jaɓa goɗɗo e bisimilla musidɗo salamu aleykum mataw ko o ɓocciti wadde kanko woni noddiyanke cakkitiɗo karallo jagguɗon ɓoggol ma hankkadi nan ɓe jaɓani en gantu saabu hojomaji ɗi ko heddi hen ko heewani enenne kadi ko eɗen ponno artude hen to banggue faccirde hen hunde fodde ko pamɗen hen ko tan kono noon eɗen gandi no jogori wasiyade ɓiɗɗo ni ko wasiya mawɗo saabu ɗum o wima wonde ma o wasiyomo ko gandanɗa hoorema on woni mo siisu annabi siisu wasiyanoki ɓesgu mum ko noon kadi annabi yaquba wasiyanoki ɓesgu mum wadde men ɓen ɗon noon ko diine l'islam o e sunna diine l'islam o kalanno hol yo ɓen ndew hen ɓen ko ɗum woni ko kalnannoɓe kono kam ko fuɗɗi haalde ko kadi o wi kadi on woto rew e ɗeɗo gueɗe gueɗe nayyi ɗe ganduɗa hoorema kanje woni ko guura kono woto on rew e ɗen gueɗe joni noon ko wiyete ko enen kam eɗen cabbi eɗen cabbi yo nder fande ma en gandu ko jogori wasiyade ɓiɗɗo kono noon o saaha kam ɗo woni ɗo o yawti dawe kewɗe no mbiɗa ni saabu eɗen gandi dawal jawtugal ñanden ngal o woni galo no fewi kono noon no tokora wi ni ko larsa ko ɗum woni hono bile walla dabo woni ko waɗi ha o wawi dañde gunɗon ngaalu beele ko ɗum o jogori yamirede ɓiɗɗo e ganda walla ko haalde tan wonde haaliyanke ɓolone haala saabu eɗen gandi ko waɗi ɗum ɓe jolino e laana woni ko haalannoɓe e nder laana he ɗumenen ɓe jii e gueɗe goɗɗe ɗo yeyno cukalel ngel ɓe yi ko Abou Zeydi ha o ñaami haalis Abou Zeydi ɗum ɗo foof
ko peeje makko beele ko ɗum ɗon ko woni fof so Allah lamɗo jaaɓi ko yontere fande Cheikh Oumar Diop a jarama noon tigui a jarama no fewi hono musidɗo men Bachirou Bane e sikki ala miɗen tan hankkadi hojomaji ɗi ina gasa taw ko ɗi gasɗi ha laaɓi ceer so wona ɓen mbawi nadde jamdi janandi ɗum noon mbiyan tan heɓnoɓe nadde e ɓoggol ngol ko neɗɗo matamo ko Samba Hussein ko tan heɓno nadde e ɓoggol ngol heddiɓe ene gasa taw keɓani nadde ene keblino gam nadde kono noon alhaali o jaɓani ɗum noon mbiyan tan bandiraɓe ɓe funnague hirnague sahale ɓaɗeri ɓe ganduɗa ɓe kadi nana ketti en dole ɓamtare ha toon to dingiral men enɗam kellonaɓe kamɓe kadi ɓene ketti en no hannirta ni en calminiɓe en jurmaɓe en calmini dendagal ko oɗo saaha ko huufi kaali ɗum en ketto sakil men Daka FM capanɗe jeenayyi e toɓɓere jeenayyi taw kadi ko yettono wiyete nde tinde daari mbiyen tan bandiraɓe funnague hirnague sahale ɓaɗeri Allah hokkuno en ñallude jaam o hokki en hirdeje mo yorukku en wadde jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi Cheikh Oumar Diop a jarama to dingiral men dental woni dole ɓamtare on woni Ramata Samba Dabali kañum nden holtino hettino hannirta Fatimata Wade ko hono noon holtino hetti Alaza Ndiaye o wi ka weltanama de no feewi yo Allah yoɓ moƴƴere nde kono tigui a jarama kankone noon kadi on woni Ablaye Sow ha toon to Côte d'Ivoire tawi kadi ko jeeyaɗon do Sadat on watte hen hakkille makko Ali Wouwa Sow ha ɗo e Madina Gounass legal Amanatoulah kankone watte hen hakkille makko on hannirta ni henna sikki ala ko noon tigui wondude kadi ɓe ganduɗa hoore maɗa so rewindiɓe golɗe foof Hammadi Pullo en ko noon tigui almudo guindi tawi ko ha toon to leeɗe e diwan Paté Gallo kono tigui Farmata Amadou Djibi Sow kañum watti hen hakkille muɗum kam foof en jettiɓe e jaariɓe eɗen mbiya tan kala ɓe ganduɗa hoore maɗa heɓɓe yettade ɓe keɓani yettade jogornoɓe nadde keɓani natde kam foof eɗen jafnoɓe no fewi eɗen mbiyaɓe no toɓe dirtin caktirɗe mabɓe keɗorɗe mabɓe ko ɓoyata ko professeur Amadou Tidiane Kassé ma ar jokkude yewtere muɗum kañum nene tawi ko faggudu noonne kadi ha to dinguel meɗen ko dental woni dole ɓamta to ñeñal karallagal jamma hande o ko Siraji Sarr karolo bawɗo golle muɗum ɗo e studio mo Mbour e Gounass ko Cheikh Oumar Diop to banggue men nano micro ɗo ko musidɗo moɗon Bassirou Bane min dokka toon aadi e ndeɗo yewtere ko yontere fande so hawri weɗede jomiraɗo so tawi toɓani janggo ma min gaare moɗon no yewtere goƴaji rendo yo jaam wonan en on jarama bandiraɓe kettoɗe yewtere men tindi e daari waɗore e kala yontere lawol gotol e nder saktirde men Daka FM ɗote e Madina Gounass sawini yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Bane yo en jogoro jaam ɓiɓɓe wimi e wimami kettoɗe yewtere mon tindi e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Daka FM taw en lomti ɗum e jirwinde Bassirou Bane ko neraɗo e ngol leñol gam heblanden yewtere men tindi e daari ene loowi pinal men pinal mawɓe hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma toɗen to serende hoolade ɓuur e Gounass ko ɗo yewtere mon tinde daari hadde mon e oɗo ñalawma hande o rokkon aadi